yàlla ñaaw ko wel nañu wala wana kañ ko ci ni ko wet jam moom maay da hol maay hol maay góor maay min kilo gummi fuur faade hannde ko mi ñaama laccire haako ko jalta kam wono haalama metta waɗa jala ɓenne min gummi fuuri ko yaman laccire haako oɗo kalle man laccire haako ɓuurami gilla gonmi ko sorɓinaɗe ɗo ɗon kadi konngumi daɓagal ha tammuɗi waji goto uddiri yurni kam kadi ha gola hendu ha ko ɓeydi arde am ko owdi tabagal yesma woni neɗo wayta ambudema ha haw an ɓocciri ɗo haw tan ma wayno ɗo en allah no seeɗi lacciri hawode ceerno fof wonni hen no haalama ko ñamata lacciri haw hakkude ma ala hen tan montude mo lacciri haw kaɗani ene jarni mayde hande min kala ko mbadde ɗo ene jarni min mayde ma lacciri haw hande ñama tan ha tuuma ñam lacciri haw mariruma doga par a ruttorode a ruttorode e wadde mi dañi waji allah no mbaɗa jamɗe arde jartelli waɗi an ka ɓuurake goro ɓuurake no mbaɗa jewɗodirñaji amour mbaɗen disco mbaɗen langa fres min telema e nder jamma mi holluma ɓaw kam wallahi mani ba min no jarami ɗo haako haako wala bonnu ɗum wona hayra ñam laccire haw wadde basi wallahi kon wondi ko aɗandi dow kam mi mi wowadi dow ɗum goyi ɗum noyi ɗum goyi koto men feñere ni mbaɗɗen tampere mawɗum ni yalla wallahi ko mawɗum ni jam tan ni ko min haako kam ko maɗama ndiyam e wonde fruiji ñama kam on mi ara ko woni terwi ndiyam e terwi wallahi illa woru yalanma noon de ñamata lacciri haako nde ko ɓuuɗo gise ndawa jalni ƴara lacciri haako ne jari wayde ala bisimilla bisimilla wallahi mbani mbani ew firwi ni kadi ƴetta ndiyam jara poftoɗa sedda min memata terwi min memata ɗum min memata ndiyam ɗam min kay ko mami ñam lacciri haako nde haade ndu huñino mi ɓawa herpo ndiyam wallahi barke rasul noon min kewi wadde armi haalanma noon hande tan ñamata ha lacciri hawran ha maaya ha maaya mi ñama ala lacciri haako warta warta mi ñama min kala nder ganduɓe mbiɗa noon amarattinan ko kewi ko kewi japro ko woni jappoto wiyanimi japoro kadi arti hakkille ma on kon ɗon on ko annana Sali Dia Sali Salamata Dia eyyi mbaɗan ɗum debbo mo piindi waɗandi mbaɗani ko añ debbo ma añam ka ala ɗo no kadi eyyi mbaɗani ɗum mbaɗani ɗum kanko noon waɗi organisé hirde hirande laccire haaho ko woni hirde o galle makko taw nodda yimɓe gara ñama laccire haako aɗum radio galle mo on nande mbaɗo organisé hirde hirande nder galle ɓoccitiɗo heɗomi gaye eyyi yiɗmama ngollo waɗa 3e édition mo hamo ɗum organisé hirde hirande laccire haako ko woni 3e mara meeɗa arde ko woni 3e édition ngollo waɗa tataɓol mo lawol tataɓol ganduɗa mo waɗa hirde hirande laccire haako kay omo nodda yimɓe yo gar kirto amo noddo ƴeewo ligne mo gandanɗa o ɓurɗo mawnude saaluji ɓurɗo mawnude o noddoto fulɓe yontaɓe noon yani fulɓe ɓe jona fulɓe yontaɓe ɓe o nodda ɗumen toon o defa lacciri ha ho gandanɗa hoore mum wona lacciri wona temedere guerte temedere ha hono nogas guerte de min kewno ñam noon temedere tan coota mbaɗa hen gejje tafa lappa de saɗa jogui hoore ma mbeɗa hen kadi mi kolce mi jirtu noon kolce min kolce ko wattami ko kolse tawan ha tewo heewani o waɗi tewo jawti hoore mum dammol e hoore mum hakkude ma jo waɗete ko ha sa woya yarade sa woya yara jam aɗa holto waɗa ɗum anandara holto waɗata ɗum ravin hoto woni ravin
an kam mbaɗa ɓoccitiɗa ngo jirtoɗa wona anda leɗɗe mbiyen ko siras mbaɗanmi so Allah kono noon mbiɗa yeeyi hen toccorde cammiɗa naata ala noon tomi naata e Dakar kono noon kam mbiɗa wiya kam mi anndata arandi Pikine hakkude Pikine e Guédiawaye yeeyi ɗon kam mbaɗanmi arani PAI arnani PAI mbiɗani peyayi Guédiawaye ɗon rabe woni salle mo halpureɓe ɓe jiiɗo daro min e leɓi mi jumani won jamma nen ɓari nan ɗon gulani Ton tan sa ummima ton Pikine aɗa payi dalal jamma heddotuma ko banggue nano sa ummima ganduɗa hoorema dalal jamma aɗa payi Pikine heddotuma ko banggue ñamma ɓoyi yaade toon ɓacciriɗo aɗa ɓoyi yaade toon mi haalanma noon yew entré o serani en waɗi entré kono serani ko konkon entré wona konkon entré an koɗon koni jahata ɗon programme uji a yurno tan ɓenna min yurno tan min kay kewɓe tan somi nanni hoore tan waji ɓe mbiyata koye mbiyata a addata ujunaji ɗiɗi eyyi sa yiiɗi nadde ujunaji ɗiɗi gaddata ujunaji ɗiɗi ujunaji ɗiɗi CFA eyyi sa addi ɗum eyyi ujunaji ɗiɗi foof nani hen noon foof e nder ujunaji ɗiɗi fof nani hen laccire haako eyyi arani sa ñaami laccira tuftor kosam mi tuftoro e wallaji ɗon heewi wade kosam aɗan to ɗum ummi Mali kotam ɗam mummi ko Mali mi wiye gadani le gadani kotam nayi Mali de kay ndaw kotam dahmuɗam deɗɗam eɗam ɓeyde balɗe ɗeɗo ko ɗum woni le gadani eyyi kañum ta yariɗam tawi ka gorko mimam a tiiɗat te kadi tawi ka debbo sa jibini kotam magga sa a muynina ɓiye gadano muynina tawde hen muynina ka 3 ɓiɗa wawi muynina ɗum adden wiyede le gadani noon gadane wallahi mbaɗandi mona ko mbaɗandi ko nayi Mali 10 000 kay woni 10 000 wona mi hani woni ko 10 000 ɗi a ñamat lacciri haako ganduɗa hoore maɗa tuftuɗa le gadani eyyi kadi en heddiraw goɗɗum de kono mami haalama kadi so woni adiri galle moon yimɓe moon yimɓe galle moon famille aɗa waɗi yimɓe jiiɗa rendede hay goto kañum jitta ko banggue munen banggue tan ko won noon ɗum woni les VIP wonɓe VIP ɓe VIP secret de la famille la VIP ɓen ara no foti no foti uñaji nogas machallah taw ko ɓesguma foof ɓesguma foof mara anda lacciri haako so wayno ɓuuri wadni ena jaari capantati ujunere ha capanɗe joyyi uñaji nogas ɗe kadi wayno komo uñaji ɗiɗɗe foof nen hen kadi hakkude ma yallah ñaama eyyi tuftoɗa ha eyyi jara ataya ara ene waɗi lowol lowol deuxiéme troisiéme lowol deuxiéme troisiéme an acco mbatta min yesma ngo mbiɗa yi ɗum ɗani an a jogatani yaade an mo jiimi ɗo jimi ka yaaduma waɗa avorté huɗa ɗum ko haako ɗo haako nawatan ɗo surtout somi faɓi hen ataye non noon kewnom somi yari haako tan mi fo hen ataye joni noon sa yari atayo tan sa yari atayo yeyi kadi joɗɗa yeyi joɗɗa cikka noon gasi taw ɗon hirde nde fuɗɗoto ɗon hirde fuɗɗoto wona marana so yimɓe coɗima tan jeeyi goto allah ɗum kay mum fof no wawi wadde galle mumen eyyi ene waɗi nalankoɓe haalpularede nalankoɓe te min wayi amde laari mbiɗo tuuyamde aɗa wawi amde kam par te ɓonɗa ko déplacé kam ɗo jeetami ɗo aɗa go nalankoɓe holɓen surtout noon naale walla dille walla dacculel e paɗam para noon aɗani ko holɓe namdarama holɓen nalankoɓe berende kam aɗa yiiɗi holɓen aɗani nafi gawlo nafi gawlo woni suka gawlo jimo belɗo dande woni wonmo wiyete wadoro yumiraɗo de wona jimo cikkannomi ko booyi gawlo boy ande mi andi boy ko nafi mboɗani nafi ala ɗo futani kanko noon waɗata premiére partie o kanko waɗata kanko addoto kanko woni o adda gawlago yeyi so pari yeyi kadi yimɓe pofto seeɗa a faami goto fof ƴetta ganduɗa distance woni cukalel ngel ɗon tan bobo jama cukalel ɓe mbi joom cigineji kanŋe yeyi gattirta koye yontade boy Oumar Fouta boy Oumar Fouta boy Dungala o boyam kanko de ko boyam kanko waɗa deuxiéme partie o hakkude ma yallah eyyi yande jogoro mayde taw ni jogorɗa yaaru toon ndiyam guirma gasat cikiɗa gasi gasani taw mbaɗi mi puɗɗima ene heddi ko heddi arandi baba Abou Samba Diop baba Abou Samba mbaɗandi woni ko haala manno ko mawɗo gawɗo ganduɗo gandi cosaan kanko jogoto yewtere nde kanko yewrata yimɓe ndeysan yewta yimɓeɓe o haala lasɗi mabɓe e hanki mabɓe e hande mabɓe ɓirɗon jogui kadi miijom huuti adana ko cosaan woni ɗon japoro wi kala ko bokkani cosaan pulaar sohlani japoro wi kala ko bokkani oɗo wi poro puro japoro eyyi waɗa répété noon japoro puro japoro eyyi japoro ko nouveau woni ɗon japoro a faami
se benni don arani jamma paad boddo non no way mawnude woda tan bibbe fulbe mo teddinirabe odon jamma yo ha dum kam ne foti yodde ni no foti dum huudo fonde wonde hani jammon wadi yummirabe e wadi babirabe wo yummirabe babirabe e wadi kadi tanirabe wadi invité d'honneur ko invité ko don e walla an boccire dat hamni non ahun fotan walla en jinmi ko arandi ke sada haala yo la min ko dum dammi jaggina haala yo la wallahi min baw mi wiidam la tiri ha ko ndi min ene wadi babirabe wana famille fof wadi ko babiraade e yummiraade e tanirabe jammo ko non ko hen jammo ran ko ginniraado do holon woni nando député 3 fois la terine député o go yon woni honorable Aliou Dembourou Sow honorable député Aliou Dembourou Lella Sow kanko gorko mo raneru kanko woni bamu gorko ma gorko boyam mbaɗanni mo yande boy ma o daɗima on adi sono deɓi tabal tirage ɗo e dakam ne garmi moɗum mi puuɗo jettimi puuɗo Aliou Dembourou wi kam bisimilla ma ɓocciri ɗo e dakam dakaru ko dakaru ma joni kadi kanko boy ma hade tabal tirage nani mbimi tabal tirage yo nanimi ni woni o wi kam mbadde ko jiɗɗa mbimi jinmi ko caisse totorde o sondimi caisse totorde min puɗɗorimi ligguey boyam kanko woni baɗɗo payida o yiniri mo fari yinirde hol koɗo mareno aɗan ko holon kumbali añum liɗi gonnoto to États-Unis d'Amérique kumbali goto mbure kanko mbure kumbali dendagal dewle dendude États-Unis wallahi ndeysan kono waɗi place kumba moƴƴo e heddi kadi kumba goɗɗo holon ko Kumba Yero Nalla Sow debbo mo goor lakki jooɗi to Belgique Kumba Yero Nalla Sow pullo kono point place ami hala ma an mati konko mo boy pro konko mandi wajibe de yanen o ciirani yaada e wuya ɗiɗon d'accord joni ko ɓen ɗon woni inniraɓe ñande nder jammonde jammago ngoɗon ko ɓen guinniraɓe kadi lacciri ha kodi taw en waɗi kadi ko mbiyam ko invité d'honneur kadi invité honneur d'honneur horo est ce que Allah andir noon tan jaggira noon e kamɓe ɓeɗon fof kamɓe fof ɓe gara ɓe kawtor ñande jammo ɗo ene ravin kadi ko mbiɗa waɗata ko samedi Thérèse kadi palsuji eyyi ko hankadi holto haaɗa holto yettoro tan e kanna ɗon sona ɗum ɓe jiiɗa saabu wonɓe toon ɓe ko inne ande hen saabu ɓe jiiɗa yimɓe ne gartude duñodira e munen eyyi to ganduɗa hoore ma wonɗo yimɓeɓe gara tan hankadi wiyete ko o ñamoɓe ha ko ɓe ko ɗo kaɗi eyyi kadi ganduɗa gasi kadi waɗi surprise uji goɗɗi e waɗi arsaji an kadi nden mbiɗa yiyatno aɗa yimanno min eyyi mbiɗa yimanno koɗo e joni bojjiram wona ɗum ko ɓerdam nde min ta haali lacciri ha ko guitar ma waɗa jogui ɗum ha hande wallahi mbeɗa galle e ñande mum gaddora ɗum anani gaddora ɗum ɓe wima e ala acciro mere ñamde lacciri ha ko laade te bel acciro mere ñamde ala abdouram wadde joni noon ñanen mi ñamat lacciri ha ko no min mami yewde lacciri ha ko te ko musimi ko oɗo galle mi fuggim ɗum ɓuuri amoy lacciri ha ko jomum mi komi anen ɗo ko dahar kadi hennene mi ñama lacciri ha japporo itti ɗum ɗon japporo itti ɗum ɗon joni ma ñam lacciri ha mbatta wolƴude lacciri ha sa joɗima galle mon ni lacciri ha guurta ha woɗam joni noon haalan bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe Allah no seeɗi wona cakan ko hoyrete noon sami hocce min noon Aliou Guissé ɓocciri ɗum ñande hen so Allah jaaɓi kala jaɓɓuɗum to e rawe le 13 samedi le 13 so Allah jaaɓi taw ko décembre nduɗon gonɗen ndu ñande hen min mbi ko naalon komi ma gatto kadi lacciri ha ko min woni gandini mbaɗumi lacciri ha ko saabu sa wi ganduɗa ɓocciti tan mbiyata ko lacciri ha ko min ñande hen an ay ɗiɗo bojjinoma kulmi ko mbasa yaade saabu kulmi guila hulɓinde toon invité ji ɓe doga mi deji mi siwli si jo sa fone yara way nawde pam gore ɗum ɗo go a jarama trio wona mbaɗa way nawde trio e a jarama e jarama mi salminima noon mi weltima kawren toon walla tawon kam toon ni bom e a jarama Guissé bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o Diaprod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi Allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddidiraɓe oɗo jamma Diaprod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paara meɗen woni ono
l'honorable député Aliou Dembourou Sow, président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal. Mare oɗo jamma ko Coumba Yero Nalla Sow jiyaɗon to Gorlakke jooɗi to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi to Europe. Mare goɗɗo o ko Koumbali jeyaɗo toon to Agnam liituɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique. Invité d'honneur, les invités d'honneur, Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗon to Koɓɓillo. Bandiraɓe omo gonɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗon to Diahle Fulɓe. Monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo to Niary. Tidjani Bousso PDG TB compagnie quincaillerie peinture lumière jiyaɗo to Agnam Civol. Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall. omo gonɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique. Programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture wara ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 wara ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Diaprod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere subana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki immijo 22h20 ɗum ko hirande yirde hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñaama ko wiyete ko laccire haka tawna wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marenaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow. Bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs. Bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo gonɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Diaprod madame Selija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe.